الرجيم. Miɗo mawlora Allah immorde e seytaan, oo ɗoo raɗaaɗo e yurmeende Allah nden, fii wota o lorran ka diina an wonaa ka anna an. Ka simoore Baqarati wonɗen hannde ko ila aaya 120 haa aaya 126. 120 haa 126, e hino kañum aayeeje ɗen. Joomi men daali, "Walan tarda anka," weletaake ngay e ma, weltantaako ma. Alyahuudu, alyahuuda ɓen, walan nasara, wonaa annasaara ɓen le, hatta tattabi'a, haa jokka millatahum, diina maɓɓe beleeɗe. Qul, wi'u, inna hudallahi, no peewal Allah ngal, huwal huda, ko ɗum woni peewal. Wala in ittaba'ta, wallahi si a jokkii ahwa'ahum, mbeleeɗe maɓɓe ɗen, ba'da alladhi, ɓaawo nden huunde, ja'aka, arnde ma, minal, immorde e ganndal, ma laka, alanaama, min Allahi, immorde Allah, min waliyyin, giɗo, ɗum ko heftuɗo, reenoowo, wala nasirin, wonaa walloowo. Alladhina, ɓen, aataynahumul kitaaba, ɓen ɓe min okki defte, yatluunahu, hiɓe jannga kañum deftere nden, haqqa tilaawatihi, no nde haanira janngireede non, ulaa'ika yu'minuuna bih, ko ɓen woni gomɗinɓe nde. Wa man yakfuru bihi, kala ɓen yedduɓe nden deftere nde min addi, fa ulaa'ika, no ɓen ɗon, humul khasiruuna, ko ɓen woni perduɓe ɓen, wonaa woɓɓe goo. Ya bani Isra'iila, ko onon ɓiɓɓe Yaaquuba, uzkuru, annditee, ni'mati, neemaaji an, allati, ɗin, an'amtu alaykum, ɗi mi neemini e dow mon. Wa anni, no min, faddaltukum, mi ɓurnii on, alal aalamiina, e dow tagoore jamaanu mooɗon. Wattaqu, hulee, rentoɗon, yawman, ñalaande, laa tajzi, duncataa, nafataa, nafsin, wonki, an nafsin, ngay e wonki, shay'an, hay e huunde. Wala yuqbalu, jaɓantaake, minha, immorde e kin wonki, adlun, sottaari. Wala tanfa'uha, nafataa kin wonki, shafa'atin, tefoore. Wala hum, wonaa kamɓe, yunsaruuna, woni ko ɓalletee. Wa idh ibtala Ibrahima, saanga jarriborno Ibrahima rabbuhu, joomi makko, bi kalimatin, konnguɗi, fa atammahunna, o timmini ɗi fop. Qala, Allah wi, inni, no min, jaa'iluka, ko mi waɗoowo ma, linnaasi, wonande yimɓe ɓen, imaman, hooreejo, imaamuujo ñentinteeɗo. Qala, annabi Ibrahima maaki, wa min dhurriyyati, awa e immorde e dhurriya an on. Qala, Allah daali, la yanalu, heɓataa ahdi an ndin, azzalimina, tooñayɓe ɓen. Wa idh ja'alna al-bayta, saanga men waɗno suudu Kaaba ndun, masabata, ruttorde ɗaɓɓirde baraaji, linnaasi, wonande yimɓe ɓen. Wa amnan, nokkuure nden kadi ko nokkuure holniinde. Wattakhidhu, jogite, min maqami Ibrahima, darorde annabi Ibrahima nden, musalla, ka juule. Wa ahidna, men ahodi, yani men yamiri, ila Ibrahima, faade annabi Ibrahima, wa Ismaila, Ismaila ɓiɗɗo makko on, an tahhira, laɓɓine onon ɗiɗo, baytiya, suudu an ndun, litta'ifina, wonande wangotooɓe ɓen, wal aakifina, e ufinotooɓe ɓen, war rukka'i sujud, e waɗayɓe rukkuye sujud, cela veut dire juulayɓe waqtuuji ɗin joyi. Wa idh qala Ibrahimu, saanga annabi Ibrahima wi'uno, rabbi ij'al, joomi an waɗu, haadha, ndii ɗoo leydi, baladan, leydi, aminan, holniindi, warzuq, arsuku, ahlahu, yimɓe ndii ɗoo leydi, mina thamarati, immorde e dimɗe. Ɗum noon, man amana minhum, kala gomɗinɗo e maɓɓe, billahi, Allah, wal yawmil akhiri, e ñalaande sakkitorde. Qala, Allah daali, wa man kafara, hay on yedduɗo min, fa umatti'uhu, mi neeminay on ɗon, ko woni tun on ɗon, qalilan, ko seeɗa ɓaa ko aduna. Thumma, refti, adtarruhu, mi doña mo. Mi doña mo ila azabin naari, faade e lette yiite, wa bi'sal masir, jahannama boni werde. Ɗon moƴƴa, mo wernaama ɗon, hara o heɓi werde bonde. Yo Allah dandu en weerugo yiite jahannama. Joomi men no humpita annabaajo makko on e kala on jokkuɗo annabaajo makko on, wonde weltantaako mo, kanko wo, jokkuɓe mo ɓen wo, alyahuuda weltantaako mo, annasaara weltantaako mo, si wonaa o jokka kan diina maɓɓe, sabu kamɓe kadi ko ɓe noddayɓe e diina maɓɓe, kon ko ɓe woni e hoore muuɗum. Hiɓe fena wonde ko ɗum woni peewal. Allah subhanahu wa ta'ala daali, Walan tarda anka, weletaake ma. Yani weltantaako ma, yiɗataama, ɓammitataama. Alyahudu, alyahudaaɓe ɓen. Walan nasara, wona annasara ɓen. Hatta tattabi'a, haa jokka millatahum, diina maɓɓe kam. Sa yi tun ɓe welaama ma, sa yi tun ɓe suɓike ma, ɓe weltoriima, anndu ko ɓa an e maɓɓe ko on comportement, a ƴetti comportement maɓɓe on. Ɓe weltantaako ma e hoore wona on comportement few. O portojo no yiɗinmi, o no weltorinmi, ko honɗum o yiɗirma, koko faala kon o yii e ma. Si wona ɗum, o yiɗirtama ni tun, ɓa tun yiɗa laba, na ɗum o yiɗirayma, ko ɓa a jokki ko welatama kon, ko ɗum waɗi o jokku, o yiɗuma. Ɗum le, joomi men annduɗo taguɗo en tan kañum portoɓe, o wi'i, "Walan tarda anka", weltantaako ma, welataake ma, alyahudu, alyahuda. Jokkuɓe annabi Musa ɓe wiyete alyahuda. Walan nasara, wona annasaraɓe, yiwɓe ɓen no jokki annabi Isa ko ɓe woni annasara. Hay gooto e ɓeɗo weltantaako ma, hatta tattabi'a, haa jokka millatahum, diina maɓɓe kan. Qul, wi'an ɓe, wonɓe wiide ɗo yo a jokku diina maɓɓe kan, ko ɗum woni diina. Nokku gootore ɓe wi, "Qulu ku e kan, wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu." Wone alyahuda ma annasara ɗon on feeway. Nokku goo ɓe wi, "Lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara." Naatata aljanna si wona laatiɗo alyahuda ma annasara. Allah wi, "Qul", wi'an ɓe, "Inna hudallahi", no peewal Allah ngal, no diina Allah kan, huwal huda, ko ɗum woni peewal. Awa diina Allah kan, ko ɗum woni diina. Ko faada ngal peewal ɗo, ko diina ka Allah addi kan, ɗum ko l'islam. "Wala in ittaba'ta", wallahi si a jokki ahwa'ahum, beleɗe maɓɓe ɗen, e ja diina ɓe ɗo kan wona diina. Alyahuda e annasara, diina maɓɓe kan wona diina ka ɓe jokki kan nini, wona diina few, ko honɗum? Ko mbeleɗe. Fi honɗum Allah wi en ɓaawo, "Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtuluna." Si tawi annabajo ma nelaɗo maɓɓe addi ko welata kon wonkiji maɓɓe ɗin, ɓe mawnintino woɓɓe goo ɓe fenna, woɓɓe goo ɓe wara. Kam mbeleɗe ɗen ɓe jokki. Ko ɗum waɗi ɓe kamɓe ɓe, bi mana kamɓe diina maɓɓe kan jokkata, ɓe wona kamɓe jokkata diina maɓɓe kan. Ko honɗum mi faandi yewtugol? Si tawi diina maɓɓe kan wowli goɗɗum ta wona ɗum ɓe faala, ɓe ndaaray ka def, ɓe itta kon ko diina maɓɓe kan wowli, tawa wona ɗum ɓe, ta wona ɗum ɓe faala. Ɓe itta ɗum ɗon, ɓe watta ko ɓe faala kon place mum. Kamɓe ko kamɓe dirisata diina maɓɓe kan, wona diina maɓɓe kan dirisata ɓe. Ɗum noon ko hanan ma kon, ko woni julɗo jebbilaniɗo Allah, ko ƴettuɗo hoore mum tumbi ka nder diina. Diina kan naɓa ma ka ka faala ɗon, diina kan yilta ma ka ka faala ka ɗon. Ko on wiyete julɗo. "Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun." Ala fotuɗo moƴƴinde diina, hewtiti on jebbilɗo hoore mum fo o jonni Allah, tawi ko o jebbiliɗo, "Wattaba'a millata Ibrahima", o jokki diina annabi Ibrahima kan, "Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila", Allah jogitike annabi Ibrahima khalil, njaatigi moolanaɗo, sabu o ƴetti hoore makko fo o jonni Allah, o wi, "Wa ma ana minal mushrikina", mi jeyaaka e sirkeɓe ɓen, mi sirka. Donc, haray no fawi en accitugol mbeleɗe men ɗen enen, jokken ko diina men kam wi en kon, hay si tawi hara ɗum welata en. Ko ɗum waɗi, en toroto Allah daiman, yo Allah subhanahu wa ta'ala yiltowo ɓerɗe ɗen, yo o tabintin ɓerɗe men ɗen e konko o yiɗi. "Allahumma munqalibul qulub, thabbit qulubana ala dinika." Ko ayyo Allah waylitowo ɓerɗe, tabintin ɓerɗe amen ɗen e hoore diina ma kan. E hoore diina ma kan. Hiɗen toro Allah kadi ko duumi, yo o ƴettu en enen, o gollina en e ko o faala kon, hay si tawi ɗum welatano wonkiji men ɗin. Hiɗen toro Allah daiman, ko welata, ko tawata kon haran, hino wela mo kanko, yo o kurkin en e ɗum, yo o kurkin en e ɗum, tawa ko e ɗum wonɗen e yiilaade, hay si tawi welatano en enen, ɓa nasimo ronki ɗum. Hiɗen toromo yo o woɗɗintin en e ko tikkintamo kon, hay si tawi hara ko ɗum wonkiji men ɗin enen faala, enen ko ɗum yeli ɗen, ko ɗum faala ɗen. Kono ɓa welata Allah, hiɗen toromo yo o woɗɗintin en e ɗum, Hay si tawi ɗum ko ɗum wonkiji men ɗin faala, fii haa wota en woni jokkuɓe mbeleeɗe men ɗen, acci rewugol Allah subhanahu wa ta'ala. Alyahuda e annasara ko mbeleeɗe maɓɓe ɗin ɓe jokki. Ɗum noon no woodi e nodditorɓe l'islam kadi, ɓe faalete hara ko kamɓe dirisata l'islam, wonaa l'islamu dirisata ɓe. Kala ko welata ɓe kon, ɓe accita, ko welata ɓe kon, ɓe jokka ɓen ɗon. Wonaa Allah woni rewde haqiqatan, ko mbeleeɗe ɓe jokki. Allah towɗo on daali, "Wala in ittaba'ta," si a jokki, wonaa nelaaɗo tun yewtaa ɗo, ko kanko yewtere nden fewtina e muɗum, kono denndaangal mofte makko ɗen no jokki mo e muɗum. "Wala in ittaba'ta," wallahi si a jokki yo jentiiɗo, "ahwa'ahum," ko mbeleeɗe maɓɓe ɗen. Tawa ɗen mbeleeɗe maɓɓe, "ba'da alladhi ja'aka," ko ɓaawo nden huunde arunde ma ɗo, "minal ilmi," immorde e ganndal. Ɓaawo ko jannguɗaa, jentiɗaa, faamuɗaa ko welata Allah kon, accituɗaa ɗum ɗon, jokkuɗaa ko welata kon portoɓe ɓen. "Ma laka," yo wonane e hoore ganndal, pellital, wonde alanaama "minallahi," immorde e lette Allah ɗen, si o fokkiti nanngude ma, alanaama "min waliyin," jiɗo, alanaama "min waliyin," heftuɗo, alanaama "min waliyin," hikkiiɗo ma, alanaama "min waliyin," ɓadondiraaɗo. "Wala nasiri," wonaa wallo, sabu "inna Allaha la yuhibbu zalimina. Wa ma lizzalimina min nasirin." Alnaa tooña ɓen walloowo, sabu oɗo o jokki mbeleeɗe makko ɗen, o acciti diina l'islam. Ko tawtara diina, ko noddayka e kala ko moƴƴere, kala moƴƴere, ko rentinayka, woɗɗintinay goɗɗo e kala ko wiyetee bone, ko lorrata ɓiɗɗo Adama, anna ɗo lorra e mo laahara. Joomi men ndaali, "Alladina," ɓen, "ataynahumul kitaba," ɓen ɓe min okki defte, "yatlunahu," hiɓe jannga nde, "haqqa tilawatihi," no nde haanira janngireede non, "ulaika yu'minuna bih," ko ɓen woni gomɗinɓe nden, ko ɓen woni gomɗinɓe kañum nde ɗo deftere. "Wa man yakfuru bihi," kala ɓen yedduɓe nde ɗo deftere, "fa ulaika," no ɓen wona woɓɓe go, "hum," ko kamɓe tigi, "al khasiruna," woni perduɓe ɓen, siida ɗaɓɓude perduɗo, si a fotti e maɓɓe yilto ɗon a heɓi. Joomi men ndaali, "Alladina," ɓen, "ataynahumul kitaba," ɓen ɓe min okki defte. "Wa yuhtamalu," no waawa wonde hara ko faandaa ɗo, ko alyahuda e annasara, ɓe Allah okkuno Tawreta e Injila, "yatlunahu," ɓe janngi Tawreta e Injila, ɓe ɓeydaali, ɓe ɗuytaali, ɓe jokki ko nde wi'i kon. "Yatlunahu," yani "yattabi'unahu," kama qala Nasir Sa'di, wona karama ko men maaki no Nasir Sa'di, "yatlunahu," bi maana "yattabi'unahu," hiɓe jokka nde. Nayi ɓe jannga tun ka lafzi tun bi ghayri ittiba'il ma'ana. "Yatlunahu," hiɓe jokka kañum deftere nden ko wi'i kon. "Haqqa tilawatihi," no nde foddira e jokkireede non. Ɓe janngi Tawreta, ɓe janngi Injila jogiiɓe ɗum ɓen. Ɓe jokki, ɓe faami, ɓe jokki ko nde wi'i kon. "Ulaika yu'minuna bihi," ko ɓen woni gomɗinɓe nde. "Wa kadhalika," kadi ko ɓen woni gomɗinɓe Alqur'ana kadi. Ko ɓen. "Wa yuhtamal," no waawa wonde kadi hara ko enen okkaaɓe Alqur'ana ɓen tigi. "Alladina," ɓen, "ataynahumul kitab," ɓen okki Alqur'ana. "Yatlunahu," hiɓe jannga Alqur'ana, "haqqa tilawatihi," no nde foddira e janngireede non, "tajwidiyan, tartilan," hara ko hakkunde e janngugol. "Wa kadhalika," hara ɓe totta haqqeeji kalfe ɗen. Hiɓe jannga nde foddira e janngireede non, ɓe jannga janngi selluɗo, ɓe yilto ɓe faama kadi faamu selluɗo, ala fahmi salafi salih, hara ko e faamu feƴƴe moƴƴuɓe ɓen. Ɓe yilto kadi ɓe gollitira, ɓe dagina ko nde dagini kon, ɓe harmina ko nde harmi kon, ko nde harmini kon. No waawa wonde hara ko ɓen kadi. "Wa tilawati al ittiba'a," ko jokkugol. "Fa yuhilluna halala wa yuharrimuna haramahu wa ya'maluna bi muhkami wa yu'minuna bi mutashabih." Hiɓe dagina ko nde dagini kon, hiɓe harmina ko nde harmini kon, hiɓe ñaawira aayeeje ɓannguɗe ɗen, hiɓe gomɗini ko nanndi kon e muɗum. Ko ɓee ɗoo woni malaaɓe ɓen e yimmorde yimɓe defte ɓen, ko ɓee kadi woni malaaɓe ɓen e nder gomɗinɓe, nder julɓe ɓen kadi. Ɓee ɗoo, "Alladina," ɓen, "ataynahumul kitaba," ɓen okki defte. "Yatluna," ɓe jannga nde, defte nde ɓe okka nden. "Haqqa tilawatihi," no nde foddira e janngireede non. Si ko Tawreta, okkaaɓe Tawreta ɓen. Si ko Injila, okkaaɓe Injila ɓen. Si ko Alqur'ana, okkaaɓe Alqur'ana ɓen. "Yatlunahu haqqa tilawatihi," Hiɓe jannga kañum deftere nde ɓe okka nden. No nde foddira e janngirede, ɓe jokkani no haanira jokkirede noon. Fa ulaika no ɓe gani, Allah subhanahu wa ta'ala daali, ulaika no ɓen yu'minuna bihi, ko ɓen woni gomɗinɓe nde, ko ɓen woni feewɓe ɓen. Wa man yakfuru bihi, kala ɓen yedduɓe nde ɗo deftere, e kala ɗiɗo feddeji kadi, min al ahzab, kala yedduɓe Alqur'ana e denndaangal feddeji ɗi, fa ulaika no ɓen humul khasiruna, ko ɓe woni perduɓe ɓen. Ɓaawo ɗum, Allah subhanahu wa ta'ala no wayi, wasi o noddi Bani Israila, sakkitorde noddaango maɓɓe e nder nde ɗo simmore Baqarati, wano wiruno en noon, ila aya ko ɓadni, aya 30 e goɗɗum ɓaawo to en feƴƴi toon, haa ka hewti 120 e goɗɗum ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala ko ɓuri heewude ko yewtere nden ko fewtina ko e Juif al-Yahudaɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Ya bani Israila, ko ono e ɓiɓɓe Yaquba, udhkuru, andite ni'mati e nemaji an koni, allati ɗin an'amtu alaykum, ɗi mi nemine dow mon, wa anni no min faddaltukum, mi ɓurni on alal alamin e dow tagore jamanu mo on." En firino ɗeɗo ayaji ɓaawo, ko ɗum waɗi en hato gina e ruttago e wigo e yanñayɗe. "Wattaqu, hule rente ɗon, yawman, ñalande, la tajzi, nafata, yani duncata, pottinta lorra, nafsun wonki an nafsi nge e wonki shay'an hay e hunde. Wala yuqbalu, jaɓantake min hay wonki kin adlun sottare 25 francs ɓe memata. Wala tanfa'uha, nafata wonki kin shafa'atun tefore hay si bemna ko président. Nafata nden ñande, wala hum, wona kamɓe yunsaruna, woni ko wallete, ko yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, wal amru yawma idin lillah. Si iwi e ɗum, wa idh ibtala Ibrahima, saanga jarribuno anna Ibrahima waɗi mo examen, composini mo, rabbuhu, ko joom makko tigi waɗi mo examen. O jarribori mo bi kalimatin, konnguɗi ɗi o landa ɗin fof, question ji ɗin fa tamma hunde, hay hunde o ɗuytaali. O timmini ɗi net, ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Am lam yunabba bima suufi Ibrahima, am lam yunabba bima suufi Musa wa Ibrahima alladhi waffa, alla taziru waziratun wizra ukhra, wa Ibrahima alladhi," e on Ibrahimajo, waffa, hunnuɗo kala ko o haaldida ko hay hunde o mankinaali. Wa idh ibtala Ibrahim, saanga jarribuno Ibrahima rabbu joom makko bi kalimatin, konnguɗi fa tamma hunna, o timmini ɗi foppo majji, o jaabi. Nde tawno Allah jarribike mo, o tawi vraiment il est bien. Qala, Allah daali, "Inni no min ja'iluka linnasi imama." Ko ɗum waɗi sa waɗay goɗɗo chef hay koye nder classe, a jarriboto mo taw. No haani kasi ɗen waɗa goɗɗo président, jarriboɗen mo taw anden est-ce qu'il est capable. Si il est incapable, pottinen mo. Ko noon haaniri. Kala ka goɗɗo waɗete imam, ka juulirde, ko sallijo wattemo, ko conseiller, ndaaren taw est-ce que il est capable. Si tawi o tenata, pottina mo. Fodde Nelaɗo no maaki sallallahu alaihi wasallam no jeeya e mandeji darngal, si tawi piiji ɗi jonnama harna yimɓe mum ɓen. Otoje ɗe jonnama ɓe wawata safariyagal. Juulirɗe ɗe jonnama ɓe wawata hay Fatiha. Hara hay ko Fatiha. Halfere wotere ɓe wawata wolde no wolirte noon. Sa ko ɓen juulirɗe ɗe jonna. Laamu ngun jonnama mo wawata jogitagol. Rewɓe ɓen jonna ɓe wawata dankade. Hunjotoɓe Qur'an ɓen jonna ɓe gaynata. Nelaɗo maaki hare habbo darngal, kala ɓattike. Si tawi hewti ɗon, piiji ɗin fof halfinama, ɓe wawata ɓen. Haray habbo darngal, ngal hewti. Taw si wona ɗon ɓadi ɗen, ma hara en tumbike nder ton. Mo tawata hara a jonnay, mo tawa ko golle makko ɗen kanko tigi, tigi, tigi ni, piiji ɗin fof ko jiɗaali, wona jonnireede. Hay goɗɗo ko suudu faala darnde, ko ɓuri kon ko jiɗaali ɗaɓɓata. Wondele ko hoore makko na darne, ko golle makko na waɗeede. Donc, haray si a waɗay almuhimmu, sa waɗay goɗɗo hoore nokku go, a du'a ndarndagol mo taw. Ndaara, est-ce que hara himo foddi e ko o wona jonneede ɗo o? Allah subhanahu wa ta'ala tawno o jarribike mo, o timmini fop ko o landa kon. Qala, Allah daali, "Inni na min ja'iluka." Ɓa tum mi tawi ɗa, c'est bon. Ko mi waɗowo ma. Linnasi, wonande yimɓe ɓen, imaman, qudwatan. Ko a almaamiijo. Ko a ñentinteeɗo haa ñande darngal. Seeraali hiɗen ñentina Annabi Ibrahima. Bal afdalul khalq. Ɓurɗo teddude tagoore nde, man huwa? Nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum Allah wi mo, "Thumma awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima." Min wahayni e maaɗa jokku diina Annabi Ibrahima kan. Donc, Nelaaɗo men hoore mum ko yamiraaɗo yo jokku Annabi Ibrahima. Allah to ɗon wi, "Thumma inni na min jaa'iluka linnaasi imama." Qala Annabi Ibrahima wi, "Wa min dhurriyyati." Awa e immorde waɗa dhurriya on kan kadi hooreɓe nani, mo bee no yiɗi ɓiɓɓe mum ɓen. Alaa hay gooto yiɗuɗo yo goɗɗo ɓur ɗum si wonaa ɓiɓɓe makko ɓen. Ko mi waɗoowo ma hooreejo, awa, ɓiɓɓe am ɓen kadi. Allah daali, qala Allah daali, "La yanalu." Heɓata ahadi, ardagol ka diina an, azzalimina, tooñayɓe ɓen. Si ɓiɓɓe ma ɓen woni tooñayɓe, mi ardinta ɓe ko nafata ɓe kon nani. Joomi meɗen no humpita ngay e jiyaaɗo makko on e njaatigi makko Ibrahima alayhi salam, on mo tawata hara no fottana almagol makko e teddugol makko. On mo tawata hara no kala feddeji ɗin, yimɓe defte ɓen, ɓe foppu maɓɓe no noddito wonde ko kamɓe ɓuri foddude e makko. Hay sirkayɓe Aarabu ɓen no mantora Annabi Ibrahima e foppu maɓɓe. Alaa hay e gooto e yimɓe ko leydi ɓen, si wonaa ɓe mantoray Annabi Ibrahima. Ɓe foppu maɓɓe mantoray ɓe. Hin? Alyahuda ɓen en jannga kasi mawɗo Ali Imran, kaɓe fowndiri fii Annasara. Ko beewi ko menen jeymo, ko menen jeymo. Allah yilti ɓangini, "Inna awla nnasi Ibrahima lalladina taba'u wa hada nabi." Ɓe fof maɓɓe no weltori Annabi Ibrahima, no mantori mo, no wi ko kañum jeyi mo. Allah subhanahu wa ta'ala saanga jarriborno ɓee ɗo, awɗo Annabi Ibrahima, konnguɗi immorde e yamirooje e haɗoyeeji. Ɓaa diina kanko ɗum ɗo ko huu accu. Huu ɗum ɗo, accu ɗum ɗo. Annabi Ibrahima huuwi kala ko o yamiraa kon fof. O acci denndaangal ko o haɗaa kon. O yamiraa yo musiɓɓe julɓe hakke ko tawata Allah jarribike mo. O yamiraa haa yo hirsu ɓiɗɗo makko. Allah yamiri mo go'o tawa ɓaa o heɓii mo. Allah tawi mo yiɗi mo pandi. Allah yamiri mo yo ƴettu mo kanko o neene makko o hawkoya. O ƴetti kañum ɓiɗɗo makko on mba. Neene mum mba o yehi o hawkoyi. Konto Makka ka buruure. Tawi hay gooto alaa ɗon kadi, ko e buruure tullu ka ɓiɗɗo Adama o alaa, ko ɗon o hawkoyi mo. Allah yo liɓu ɗon o huccita. O liɓi ɗon o hucciti. Ɓeyngu makko ɓaa o hucciti, o fokkiti yahude. Ɓeyngu makko wi, "E ko honto wonɗaa min accude?" Annabi Ibrahima yeƴƴitaaki. "E ko honto wonɗaa min accude?" O yeƴƴitaaki. On sey annabi, ɓeyngu makko wi, "E ko Allah yamir ma ɗum?" Ko on sey o jaabi, "Hii, ko Allah yamiri mi, mi ar mi hawka on ɗo." On sey ɓeyngu makko wi, "Awa yahu, awa ɓaa ko Allah yamir ma, Allah yeebataa fii amin." Woni haa on kadi ka raɓɓinɗingol ɓaay koye darsu wonɗen, woni haa on ɗon kadi mawni, kanko ko ɓiɗɗo makko. Tawtara o hewti waawugol gollitagol, wallitagol neene makko ɓurwe toon. O waawi piiji. Allah yamiri mo yo ar o ɗaɓɓita on kadi o hirsam. Jooni o heɓi, naa kanko ne'i, ka buruure ne'i. Neene makko yanngude anndi ko on no wuuri. Yo immo ka woni toon kadi Palestine to, o ara kadi o, Makka o hirsa on kadi. O ara o walli. Wona anndirɗen noon Islam. E ɗiɗo fof o jaɓi. E ko ina ɗiɗo kadi. E ko ina ɗiɗo kadi Ibrahima jarriba. Aw si tun sattira ɗo seeɗa naatude sirku. Buy sattirta tun seeɗa tun naata sirku. Donc haray walla musta'an no fawi en taskagol ɓe feƴƴiɓe ɗo. Jokken ɓe ɗo heɓen ko ɓe heɓi kon. Immorde e malede anna e lahara. Ndaari duuɓi jelu na fi Annabi Ibrahima no woleede. Duuɓi jelu. Duuɓi jelu. Ila ɗo haadara ngal kadi seerataake fi makko no woole. Si on ɗum sabu tabitugol makko iman, sabu kelɗere makko e wowtingol ma Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, Annabi Ibrahima, o huuwi denndaangal ko yamiraa ko, acci denndaangal ko haɗaa ko. Allah subhanahu wa ta'ala mi waɗi mo wonande yimɓe hooreejo, qala la nal ahdi zalimina, c'est pourquoi no jeyaa e heɓugol tête, wonugol tête tigi ɗiɗi. Ko wiyetee kon al iman wal yaqin, ma as-sabr wal yaqin, muñal e pellital. Ko ya muñño, Ko ya muñño, fellita kadi. Allah daali, "Wa ja'alnahum a'immatan lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun." La, naam. Tuma nde ɓe muññino, ɓe felliti aya jamen nen, kon se waɗi ɓe hooreɓe. Si ɗen faala hooreyagal, en muññoto, sabu en lorrete. Bani Israila ɓe e hoore mum, ɓe tampina no moƴƴa, ɓe sonja, ɓe ɓittina, tawi ɓe susta wolde nokku. Ka ɓe yi'a wo ɗibtiyankoɓe no tampini ɓe, ko ɓen laami. Haa nde Allah subhanahu wa ta'ala addino annabi Musa, o itti ɓe nden ɗum majjere, o lontini ɓe leydi ndi. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa id ja'alna al-bayta", saanga mi wanno suudu ndun, "masabatan", ruttorde wiyete masaba, marji am. Nokku ka ɓe rutto, ɓe ara ɓe ɗaɓɓa baraji. Mo bee no faala yawde Makka, mo bee no loka e julɓe Makka. Ka won ɗon no fof ɗon loka ɗon. Hop, no loka. Yahuɗo o, ko neeɓi o, sa yahaali, ko yahuɗa o, ko yahuɗa, ko ɗuɗɗum ɓe yawde, sa yahi kaɗa faalde yawtugol kadi. A wiyata mi haari yawgol Makka, mi ronki. O, ko marji an. Ko masabatan linnas. Wonande yimɓe ɓen. Wa amnan, ko nokkure holninde kadi. Yimɓe ɓen no hooli ɗon. Sa yahi ɗon ko a holniɗo. A hula hunde, hay kulle ɗen, hay colli ɗin no hooli. Hay colli ɗin waɗataake ɗon. Hay jawe ɗen, hay leɗɗe ɗen soppetaake, hay huɗo kon ɓoretaake. Ko nokkure amnan. Allah daali, "Wattakhidhu", jogite, "min maqami Ibrahima", darode annabi Ibrahima nden, "musalla", juuli, ka juule. Hawnaaki tawa ko nokkure ka maqamu Ibrahima. Wona ɓe yewtirno wonde Nelaaɗo Umar bin Khattab ɓaaɓe ari haa ɗon ka wangagol. Umar bin Khattab o wi, "Nelaaɗo, no a sikke ki en juulu darɗe ɗiɗi ka maqamu Ibrahima ɗo?" Allah jippini aya, "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla." Hawnaaki ko ɓuri heede karma ko ɓe no fira, o ɗo "Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla", ko tawafu, rakata tawaf. Si hajjiyanko ɓe ngayni wangagol suudu Kaaba ɗum, aɗa ɓe waɗi Safa Marwata, ɓe juule darɗe ɗiɗi ka maqamu Ibrahima. No wawa wonde kadi hari maqamu Ibrahima ɗo ko kala ka tawata har annabi Ibrahima taccike o waɗi dewe hajji ɗen. Wona ka wangagol, wona Safa e Marwata, hein? Wona Mina, wona Muzdalifa, wona Arafa. Ɗin ɗon fof no wawa wonde hara ko ɗum ɗo Allah wi yo jogite musalla bi mana ma abadan, nokkure ka Allah rewe. Kono haray ko ɓuri hewde karma ko ɓen ko ɓe firata musalla on ko ka juule bi mana ko nokkure ka o maqam Ibrahima waɗa ɗon ka dambugal suudu Kaaba, juulugol darɗe ɗiɗi ɗon ɓaawo nde gayni tawafu ɗi faada on, wonande gorko e debbo. Mo gayni ɗon o juula, si tawi neyike ɗon no fewti maqama ke dambugal suudu Kaaba min. Si tawi newaaki ɗon kala ka fe heɓi feere mum newi e nder juulirde nden ella o ala. Wa ahidna min ahdi bi mana min wahayni. O faanda ahadi on ɗo ko min wahayni ila Ibrahima, faada annabi Ibrahima, wa Ismaila, annabi Ismaila, min yamiri ɓe an tahira. Onon ɗiɗo laɓɓine. Ko ɗiɗo yami o ko musanna ni, o alifu ɗo ko alifu musanna. An tahira, laɓɓine onon ɗiɗo. Honɗum bayti a suudu andu. Laɓɓine ndu pos. Itton sirku, itton soɓeeji, itton kala ko ñiddi, laɓɓinon suudu andu, li ta'ifina wonande wangotoɓe. Allah fuɗɗori wangagol ngol taw. C'est pourquoi wangagol ngol ko ɗon tun sarƴina. Kala ka goɗɗo wangi e inde dewal ka hoore leydi ɗo harna ka suudu Kaaba ko bid'a e sirku o waɗi. Togooru wangetaake, ɗaɓuru wangetaake, suudu wangetaake, hay huunde wangetaake e mum e anniye dewal, e anniye ɗaɓɓugol moƴƴere, si wona ko sirku waɗa, ko bid'a. Hay kon ko yiya ton ɗo, si woni boobo no fembeede ɗo, boobo fendaama, ɓe bamba mo, ɓe waɗa jogito alluwal, ɓe taaro suudu ka, suudu ndun ko bid'a. Kon ko wona waɗeede ɗo. Si tawi goɗɗo anniyori ɗum ɗon ɗaɓɓugol barki, ko ɗaɓɓugol barki ma goɗɗum ngo wanjike suudu ndun, kon ɗo, mi annda ko ñeeñe, ñeeñe, ko ɓe wiyata tan ko won ɗum. Ɓe ara ɓe hibba bombonje. Ɗum kala wonɗo jooma galle ka makko, to jaɓa ɗum waɗe. Siw, alaa ka wangete, taare e anniye dewal ka holliɗo sona suudu Kaaba non. Haza muttafaqun alayh. Ɗum hunde fottanande e muɗum. No woodi ne yaha wanga qabruuji, no woodi leɗɗe wangeteeɗe e mum, no woodi, togooji darnaaɗe tawa koye wangete e mum. Kullu haza bid'a. Ma bayna bid'a wa shirk, ko ko woni hakkunde bid'a shirk. Ko ɗum waɗi Allah fuɗɗori wangagol ngol ɗo, c'est pourquoi li anna tawaf yahtassu bil Kaaba. Wangagol ngol ka suudu Kaaba tun hertori. Alaa ka dagi yo goɗɗo wango e anniye dewal si wonaa ka suudu Kaaba. Juulirde Nelaaɗo nde wangetaake e mum. Baytul Maqdis wangetaake e mum. Wangetaake taare e anniye dewal si wonaa ka suudu Kaaba. Heewoni. Ko ɗum Allah subhanahu wa taala fuɗɗori ɗon wangagol ngol taw. Refti o inni on ɗum, o wi kadi, "Wal akifina", ufinotoɓe ɓen. C'est pourquoi ko ka juulirde sellata goɗɗo ufino anniye dewal. Sellata ka goɗɗo yaha al ukuf, ko duumagol e nokkure anniye dewal. Ala noon ka goɗɗo yaha naata halwa, ufino, rewa Allah, si wona laato ka juulirde. Mo naati halwa ka suudu mum, ko kanko andi halwa wonɗum o naati. Wona noon e inde dewal. Ka ufinete ko ka suudu, ko ka juulirde. Allah subhanahu hikkinno honɗum, o wi kadi, "Warruka is sujud." E waɗa ɓe rukku e sujudu. Ɗum ko faanda ko juule ɗen, wondude ko juulde ɗen ɓuri hikkude ɗum ɗon fof. Allah hikkin ɗon ko wiyete kon juulugol. Ko faanda rukku sujudu ko waɗa ɓe juule ɗon fi salatul khams. Wa idh qala Ibrahimu, sanno Ibrahima wino, "Rabbi ij'al", joomi waɗu, "hadha baladan", ndi ɗo leydi, waɗu leydi aminan holnindi. Tawi goɗɗo si ari ɗo, himo e ɓuttu. Hay kulle ɗen min noon no hooli Makka, ɗe warataake. Hay leɗɗe ɗen soppetaake. Warzuqu, arsuku yo Allah, ahlahu, yimɓe ndi ɗo leydi, mina samarat, noneji dimɗe. Arsuku ɓe, dimɗe. Man amana minhum, kono ko kala gomɗinɗo e maɓɓe, billahi Allah, yawmil akhiri. Annabi Ibrahima kan tongiri du'a makko on gomɗinɓe ɓen. Allah kan huɓintini, o wi, "Ɓa tun ko min tagi, mi artika e fof julɗo o kefero o." Qala joomi daali, "Wa man kafara?" Hay on yedduɗo min mi arsikay mo, on ɗon noon ina arsike yaajuɗo, ɓa ko aduna ɗum, fa umatti'uhu, mi dakimitay mo. Mata'u dunya, mi dakimitay mo, qalilan seeɗa, ɓa ko anna. Summa ris attarruhu, mi duña mo. Bi maana, mi pooɗa mo, mi yaltina mo hay so yiɗa ka anna ɗo. Mi naɓa mo lahara hay so yiɗa, mi ukkoya mo jahannama hay so yiɗa. Mi duña mo, honto? Ila azabin naari, faade lette yiite, wa bi'sal masiru, boni werde. On yaafude ja tawde juuti, hande ɓuri ka woni ɗon. Tawi yiɗi no ɓanginango ɗum ɗon, kono ko ɗum ɗo woni, en faami, wallahu a'la wa a'lam.